Jom Koy ari, c'est l'hivernage et depuis les âges, je te chante par la renaissance de l'espoir que tu éveilles et réveilles chez ces paysans. Cher hivernage, c'est la confusion et la diffusion des allusions depuis ton évasion. Cher hivernage, ta présence réveille l'effervescence, la cohérence, l'exubérance et l'abondance, d'où notre repentance pour ton absence. Allah yo min tuubi, Allah baajo min tuubi, te kon amen cumi koñi. C'est un rituel qui rime avec le culte des anciens. Ndungu uri, jam koy ari. C'est cette relation entre nature, homme et persévérance. Ndungu est le symbole de l'espoir. C'est aussi l'histoire entre l'attente et l'effet dans l'engagement et la résultante. C'est la relation entre la semence et la récolte. C'est l'histoire entre l'attente, l'effet dans l'engagement et la résultante. C'est aussi encore cette relation entre la semence et la récolte. Awe to foti, awe nde foti, awe ɗo foti. C'est la relation entre chance et persévérance. Ndungu uri, jam koy ari. Ndungu ala gagnant, jam koy ari. De ton absence, c'est notre repentance et on dit Allah yo min tuubi, Allah baajo min tuubi, te kon amen cumi koñi. Un rituel des anciens. C'est la repentance dans le champ d'expérience qui influence l'espace d'initiative. Il est plutôt collaboratif, car palliatif contre ces aléas périlleux quand Ndungu n'est pas là. Désormais, ngatamare fii leydi, c'est la première pluie. Désormais que c'est mieux, car Ndungu ari, jam koy ari. Depuis la venue du ngatamare. En tout, louange à Dieu, louange au travail, louange à la persévérance qui seule est la vraie référence contre toute insouciance que Bokar Ba traduit.